tanti to wullu fi Allah bibi ay tanti no kadi accelo fi Allah barka mi yalti ke buy laccu do nga boya juuta ko robi be wuro barka barka so wulle wulli nela joni me yow to wullu biro ene ko ben doabe on hajjinoyde na euro binten sibe ari gande on jaarama nan on jaarama bu barka barka to e jam barka man ma balle seven de santina ka ma ya ko sallah ano joni komi woni ittade mone on ma yarde innano kammi mbuudi simi ma yaade anin say ko kandala ni mbuudi bay mi rawna e ɗi mbuudi fiima yakani waɗi hoore mum sawdu kañera hewta asli no buute no hunde simma yaade allo allo Cerno Waalaikum salam nalatum iɗon e jam ko fiiɗo o jiwo moodiyam jombaɗo ko joni o ari ɗo kadi hande kadi o addani lambuɗi heccanki kadi o jonino goɗɗo mbuuɗi o addam o mokoto lawoni iba o iri ɗo hajuji an fus ala marsude mbiɗo andi o guéril kono wolanilam o guérilan ka mi faala yo gueru sen ɗon mo moodi makko bonno ndegol makko ngal hara ɓe feppata ma ukko nawnare makko mi yiɗa jam makko mi yiɗa yo aro daso leygol yaddo ha ñande mi mami accimo ma ñande o mayo accila mi yiɗa mi ƴetti po kase kala ko taw ɗon ɗo wano hayso ko fallitere ɗo waji jippinde hoore makko mi nisata aduna miɗo wonani mi 150 000 miɗon ko joni addani mi 100 000 ɗiɗi waddenki mi ƴetta ɗon 100 000 kadi mi watta wona 200 mi jonnam mi jonnay ɗo pay konko wona ba wallon lam ham hiya o nani mi hiɗa moƴƴere makko nden few mi wirma e ɓay ɗon ɗon andi ha hande Allah hokka Allah ñitere ɓiɗɗo andi ala ko mi huula ella ala e wi ɗum nano amantoto waɗa talon ara ɗo dampirala ngal koye jaw wonna kalam ɓuuɗi par ce que min yinnomami faalama tuundi huɗani ɓenda kam koma yiɗa goɗɗo no soofa ha nder mbele mbeno immo inna no salligade juuɗa sa ƴettade joni natuɗa lotanalam ndu suudu wonde ɗuɗude soofe yaltina ɗe gude ɗe suddiɗa liila ha simi nanguima a ɓuura kembure ko monema wattana ko cuuɗi an fiyala ɓaɗa wattani ko cuuɗi an yimɓe ɗo heɓa ko tawala Allah sendu en hay siko mayde hay siya mayde yaltimma ɗo Allah sendu en mi yiɗami yallaki ko wonduɗen ko mi yiɗama ka nder suudu ɗo Allah sendu en hay siko mayde Allah ninam mettutude piiji min jana sappo hay kala modi immi ko fempiraɗo fiyata moɓu kawtangal e hoore rewa ɗo kako ɗo ƴetta bafta ngal yoga ha hewa natana coñci maɗi simi yaltimi honɗum coggu paɗe bananaji ɗi marsi simi jonde coggu paɗe en dartita timmi simi ittiɗo coggu paɗe ko honɗum nuddata tanti fi Allah wallela meɓe coggu paɗe wi hay biniri tufi lanka ko a komin biniri tufi ƴetti paɗe maɗe naɓa tokkoye jaɓu ɗo 500 sokkira paɗɗe jaɓu ɗo 500 tokkira paɗɗe tanti ɗum ɗo tokkotako sippomi tokkotako fi awa koolo min komi warɗo duuɓi maɗi hari mi wattata ko paɗe koye an bete heeɓi sappo moƴƴo reyɓude paɗe taƴude et puis mi ala compte fus komi randane anani mi sodantama paɗe a jiwo photo woni hay intérêt ji an mi ala yiide ɓayde andi teppere banana ɓe mi ɗo hokkuma to woto fiyanuma moɓataki no sooda paɗe kontonɗa wadde ɗi mbuuɗi ɗin ɗi wonɗa moɓude ɗo tanti hayno mi ñande o mi jonnita yonde
Adi lo coba de ulu. Adi. Jangan ada puding. Tante. Saya coba nana jadi ya smart saya toko rek cuma ada nana. Comment? Oui, ça va. Ça va? Ça va longtemps? Ça va tout. Oui. Bon, demi aku sambil tetap. Demi, devini on demi. Vas-y. Oui, il y a tout là. Amal ko na mo. Bonne nouvelle. Bonne nouvelle. Il m'a dit, moi, je vais tout faire, fille, pour que tu sois heureuse. Hein? Tout. Quand la quoi t'as heureuse, je vais le faire. Bon, j'étais avec. Quand on a ça. Kan ma ngajul ko ci tali am tukal don pe. Arrête. Oh, Mindy, ma. Je vais la faire quoi, chérie? Yeah. Oh, ça va faire du sel de Dieu. No warta ko day ya quoi. C'est bon. Quand on a ça. Donc, Yama Asare, j'ai négocié quelque chose pour toi. Et on a promis de m'appeler, puis magasin. Vas-y. Enggak ini anda tahu. Kok magasin? Mau me me explica ni be. Belang fala magasin. Bon magasin ba mi tay la kasu. Tu fais rien, la wali tout. Jodi. Depuis là, on a voté golle, on a voté yeyugol. Mais c'est nécessaire que nous abandonnions magasin Kasare là. En même temps que parce que nous avons et si en fait il y a Bébé, nous tahu. Aku mau dah happy tu, aku jadi boleh. Mana lali mau je pasal lawa lali ni. Aku bagi nak tu. Kido tigi kono mana kita. Kaya sa. Ko benar ni ko. Vida. Ya, ini mama magasin. Wow. Kasare. Bon mi Johnny Gore jo ankadi budi ya Bamako. Ini mo yo to ambassy. Akan pandi qualité ji mo idi. Donc dandalan ambassy ji don. Ini la nyango yi no to. Sûrement so hewta no hande cikide jango bimbera. Ko so ari ti vale, va. Kono ya terdalam dulu. Mi anda si be jaɓe ngal jonde magasin ngo man be jaɓata ngal jonde magasin. Merci chérie. Amir tike mo yan billahi wallahi. Joni est-ce que dalo ka busula? Noto. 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 To casa noto là, si dis donc. Tu vas me tirer. Ah bon. Joni on va aller, tu vas. Anda bilang tak ya. Ça va me faire du bien. Aku jadi film orang. Mon ange. Oui, ma chérie. Bambay là.
Madam. Meden jangan nih, meden dodo. Wah, modal kila mo jano. Ayo di plaza. Bisa jauh. Ngomong barang ngomong hari itu sini. Oke, Joni, mira pele si buri no sera bari. Madam bari. Andi ko be ko ami do aci to da mi yewti da madam ka. Mana ta? Ngomong gitu. Ni nge bari oni yewti ni. Mau aja. Mau ija. Ini mati. Mo ko da fo ketura na ka. Ini ada penyakit. Aku le pro ya ta ma ke mari ko le ron bonita. Ini ko fi ma fi jam ini sudu ma. Ay no ko no da fo kiti ma kiti. Kono fara bani ko. Ko na ko ude redo loko. Ayo. Na ko na ko ven ko iri tonka. Bari ngandono dila mbari. Wo muheba ni be ngoma ko plus. Moita no de mo chonchi joni, moita no yebe mo ko chonchi joni ba mako warda. Para ko no mo yeta basen ba mako wonko. No. No ifu billahi bi ente ko mo jana hala do sike be fo ma be joro dali. Iske da yende do enen mo be me yaay golle. O do kam ka dara o kiki e dimanche cere bara dimanche. Ala ko fo de foyer on fo mo don gollude. Haray c'est très important. No foti. Jora gol wolo tun gorko. No ara do haajuji anda gollude gorko no gollude seke. Ajete don goɗɗum ara naya hewtayiɗa landimo beso e ma buy aray toon tawata yarda hirti landago maɗa ɗumani ni tawa joni a ƴette ɗuma noon aɗa hoorema joni mekkita yaka saare ka bisu joni yaw ara darani yimɓe ɓen de Ngarta, ngarta. ok nadorala nani fo Aw.